Très bien, assalamu aleykum, wonɓe nder Jama TV, assalamu aleykum. Anndunooɓe kadi hannde émission men on no woodi à partir de 14h30, 15h30, malheureusement, hannde ko e 15h10 minutes fuɗɗi ɗen, haray en salmini jama on fof. E en accani hay gooto, wona o ma wonirra e men ɓen, babira e men ɓen, kotra e men ɓen, sorira e men ɓen, kala mo nanɗa hoore ma, en tout cas, no ndaarde Jama TV, c'est pour vous. Jama TV, émission mon Hooturen Fouta. Ɗon anndi noon, hiɗon anndi fewndo ɗo, affaire ji ɗi no won cowan canni e réseaux sociaux ji ɗi e partout aduna lan. Mais ɗum e gona jooni mbaɗno émission, yaafoɗon tardement on. Oɗo salminde neeniraaɓe men ɓen, bappiraaɓe men, kotiraaɓe men, sorraaɓe men ɓen. Anndon ɗon anndi ko mokko ba moƴƴa moƴƴa. Kala mo Allah tagi o nattu e hoore mum, yo Allah waɗ ɗon itti hoore cam moƴƴere. Kala kadi mo kala faalaaɗo kadi huunde, yo Allah okkor ɗum. Okkora ɗum kadi no surrora aduna e laakara. DJ Bella jooni hewti ka émission mon Hooturen Fouta 100% ambiance. Parce que hannde ko ma mi wanngo, mi ama, mi fija, mi towna koyɗe fii honɗum. Parce que aduna on ko ɗiɗi, ko ñande weltiɗa e jama on ɗa welti, ñande seytinɗa kadi jama on ɗa seytini. Hara mi salmini jama on fof, wona o ma o. Mi salmina les nouvelles générations, surtout mo annduɗa hoore ma. En tout cas, ko paykun PDG men Amadou Badiane. He, aduna on ko ɗiɗi Amadou Badiane. Hannde wela, janngo metta. Tout est début difficile. Kala ko nanɗa hoore ma no peeni o no satti. Sattay, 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 satta, haa satta. Kono kadi sattay kadi haa hoya. Haray en wetanike mo, wetanike mo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa kadi. E ka, ko muññagol ma ngol kadi, parce que a muññike vraiment, c'est obligé aussi. Parce que gonko wiɗa kon, Sénégal na enen jeyi, enen koye arɓe. Siɗa faala heɓay ɗo kaydiiji 100, si ɓe interdit mo maɓɓe on, ɓe interdite. Te se ko loi way noon, corrompu alaa ɗo, sakko wona ɓe interdit o ɗa yaay rewley, jonna haalis, waɗa projet ma. Non, c'est impossible. Kamɓe fonni ter, fop. Si tawi wawata wonde tun e oɗa, wawata wonde e ma. Hay loi so hewti, si tawi on piiri, on gaañi, mo kala gaañi oya. Si oɗa heɓi 3 mois, a heɓay 3 mois. Si oɗa heɓiti 5000, a heɓtay 5000. Parce que ko loi on wawata on sendude. E merci beaucoup, haray kala tanƴininoɓe concert ji ɗin le 24 décembre, kono Amadou Badiane woodi noon, e le 31, le 1er janvier, waɗayno e stadium Iba Mar Diop. No waɗata e stade Iba Mar Diop. Ça, vraiment, en tappi tous les coins, baafe ɗen fof, en utti ministère ji ɗin fof, en noddi ko ɓe wii en. 31 décembre, non, le 17 décembre et le 24 décembre et le 31 décembre, ɓe innaali concert waɗata e stade Iba Mar Diop. Mais pour l'instant, ɓe suspendii kala manifestation waɗayɗo e stadium Iba Mar Diop. Donc, pourquoi noon ɓe waɗi mo maɓɓe on, ɓe rewtane kadi o heddiiɓe ɓen. C'est pour cela annulé ɗen e stadium Iba Mar Diop carrément. Hannde kadi ignoré ɗen ɗon few, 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 few. Donc, non, malheureusement, kono Amadou Badiane wori nanen ka vocal makko nder heɗi ɗen. Enen mbaɗɗen fayde, kanko waɗi feere, ɗen feere. Donc, il faut e wallidirno, parce que déjà, no wayno pour le 31, 24 décembre, no e Grand Théâtre, pour le 24, ndaargol ese Amadou Badiane, réservé ɗon kili concert makko on, tawi ɗon no ƴetta le 24 décembre, no ƴetta. Tawi Grand Théâtre no ƴetta haa le 30 décembre. Wayno, donc, tawi ko menen 31 décembre on, no heɓi chance njano, tawi kadi hari concert déjà, ino ko Esplanade e Grand Théâtre. Concert on ɗon annula. Ko ɗum waɗi si min hendi salle on nder, parce que on non kadi concert sino ka Esplanade mum, ɓe jontano mo salle on nder, parce que coulisse on ko coulisse gooto, Esplanade o e coulisse on Grand Théâtre ko gootum. Donc, mais, alhamdulillahi rabbil alamina, concert Alliance la sous-région on waɗa le 31 décembre au Grand Théâtre. Ko jooni mi weeɓe hendi reçu on yoɓa tout ça, min jogiti anndingol jama on tun haray. E piiji ɗi no piiji pajanni. Donc, si feƴƴi ɗon, e salmina wonɓe ka Facebook ɗen, ka YouTube, ka TikTok, e kala wonɓe ndaarde kadi e émission ji ɗin, haray ɗen salmini ɗum moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ka page. Page on kadi haray jamanu do abonné ton. E kala kadi faalaɗo ndaarde télévision on ka téléphone mum, ko ya télécharge application on, naata ka Play Store, télécharge application Jama TV on, installa ka téléphone ma, ndaara comme min kam woni wo a ndaaray. Sinon, naata ka page Jama TV, iwa ɗon, ara kadi ka TikTok, ka Instagram, e kala ko concerne dans réseaux sociaux, télé on non ton. Donc, walla joɗɗa ka salon ma, ka suudu ma, zappa, nanga télé e Jama TV. Donc, avant yo mi ara ɗin piiji ɗon fof, e jiɗo Jama Production, e addanay lan clip gooto hannde noon. Hannde miɗo faala clip binetera ko, ɓeyya miɗa yiɗuma, miɗa faalama, haala lan ko mi yiɗuma, addanan ko faala nde. Sabu giggol nawyata. Ah, bon, d'accord. Mi alaa yimɓe ɗo fof. Haa jama wara walla raga bolla, raga bamba. Hannde noon, lan yiɗi tawa ko hay si ko ancien ji, bon, parce que ɗon anndi on a changé de lieu pour le 31 décembre. On a changé déjà de lieu. Maintenant, c'est Grand Théâtre. Hajji Halimata Dalen, wo ko kanko woni marraine on. Hiɗon anndi marraine, si innama marraine, ko marraine Goroto. Président, walla wiya Saliou Sow, manɗa hoore ma, kanko woni président parti Ensemble pour le Sénégal. Hannde, il est devenu directeur général ASP. Voilà. Hannde fewndo kanko directeur général ASP on, e haray tigi tigi on kanko woni parrain jano on kayen kadi. Arɗen kadi monsieur Wuri Thiaw ko haut conseil, président de haut conseil ko parrain. Ambassadeur de la Guinée on ko parrain. Sir Ndelo, président jeunesse Moyenne Guinée on ko parrain. Parrain ɓe buy no woodi. E ngano ɗum hannde to stade e comment dirais-je, stade e Grand Théâtre wonta gootum, mais Grand Théâtre ɗon anndi, entrée on waɗɗen 10 000 francs, waɗɗen 5000 francs. 5000 francs on noon ko avant e virus. Donc, haa jooni, ɗon anndi mi wanno billet prévente je 4000 francs. Jooni ko ɗum ɗen ɓe noon watta 5000 francs. Donc, jour J ko 10 000 francs CFA, parce que ɗon anndi vraiment frais ji no ɗuuɗi, et puis kadi jama on kadi dartira hakkille, annda affaire ji no woni noon. DJ, e waawi yaade fewndo ka Abdallah clip gooto, mi sufla taw si mi arta, mi détaillana jama on, mi jona numéro téléphone on, jama wa participer ka émission men, e Hotiro Fouta. Acca, clip, s'il vous plaît. Signé Bagada Wonso, Big Swill, Haribo. Donc, hara en salmini jama fof, mi anna o ma o ɗon anndi hannde kadi ko 100%. Acca, affiché numéro téléphone on, 78 116 81 38, 78 116 81 38. Ko ɗum woni numéro téléphone mo annduɗaa hoore ma, so noddi lan ɗo jooni jooni, nder ko dédicace. No kayon, et puis miɗo mari cinq billets de entrée Grand Théâtre. Si Allah waɗi, jaɓi billet de 5000, cinq billet entrée, cinq Grand Théâtre, billet d'entrée. Donc, an noon, driyankeeɓe fof, femme d'affaires ɓe fof, kamɓe yo ko Grand Théâtre ɓe faalano, yo waɗu concert. Déjà, c'est acquis. Grand Théâtre le 31 décembre, ko onon jeeyi, onon e Alliance de la sous-région, e fii fof. Bagada Wonso, Big Swill, Haribo, iway Paris, si Allah ɗo jaɓi, faɗɗi janngo e mercredi, haray ɓe Sénégal, Dakar. Mercredi, haray ɓe Sénégal, haray ko yo tout le monde mobilise, yahen. Donc, arten kadi, ɓe waɗa conférence de presse, moolanaɗo noon, mo annduɗaa hoore ma, jama o annda pourquoi en change lieu on. Kiikiiɗe, ka émission Laaɓa e Poyi, ko Jammala Bari Bantugal, Ali Bari arta laɓɓinangol en pourquoi concert on woniri Grand Théâtre. Parce que ko Laaɓa e Poyi wiya. Donc, haray 78 116 82 38, 78 116 82 38. Comme woɗɗo ala nodde ɗon. Ko hombo attoto nodde lan ɗon, mi okka mo goɗɗum, ko weli mo, ko weli mo, ko weli mo. Acca, merci, hara en salmini, mi salmini Mariama ɓeyngu an fewndo mo ndaarde émission ka suudu kan. E Binta Bari kadi salminaama, Nene en salminaama. Mi salmina kadi Rama ɓiɗɗo an on, donc ɓe fof ɓe salmina, ɓiɓɓe an ɓen tato kala, mi salmini ɓe fof. Ko woni noon fof ko juuɗe, problème o fof ko ɗum ɗon. Ko woni fof ko juuɗe, mi heɓay trop esiraaɓe quoi. Donc, c'est pour cela, à moins ni, hara ko worɓe ni, esiraaɓe debbo rewɓe kadi mi heɓay. Ɓe jooni ko esiraaɓe worɓe tun mi heɓata. C'est un peu gauche, mais c'est pas grave, yo Allah wirnu barkina. Donc, salminen Binetti Mali, ɗon anndi kan kadi, 31 décembre, deuxième makko jouegol Grand Théâtre, akasa. Premier Guinéen jo artiste jo, joueɗo Grand Théâtre ko Binetti. So yewti ka plateau men ɗo, en laɓɓande mo ko honɗum e artiste o mari, parce que Grand Théâtre wonaa mo kala. Donc, haray ɗon anndi, le 31 décembre, ko toon woni e yaade e jouegol enen e Alliance de la sous-région e fii fof. Haray tigi tigi on, ɗon anndi artiste ara ɓen ko mawɗi noon. Mais no ɗen mari artiste ɓe bus kadi arayɓe ɗo, Vilay, ɗen mari Alkaza on, hiɗen mari Biita o arayɓe, he, nde ñande kadi ça va chauffer. Donc, si feƴƴi ɗon, e aren acca premier auditeur et auditrice. Salamu aleykum. Allo? Allo? Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E jooɓere joni. Naam. Amadou Badiane. Monsieur Amadou Badiane. Kono fewndo e jam? Alhamdulillah, yo Allah ɗa e jam toon. E yettude Allah. Mais ɓa huunde nden feƴƴi hoore jam ɓa ko ma feƴƴa. Machallah, machallah, yettude Allah. Merci beaucoup, merci kadi. Muñal ngal kadi ko piiji ɗiɗi kono noori ka début émission on. Tagaaɗo fof premier o sattay. Kono noon no gasa ko sattinta premier kon ko hewnoya yeeso hara hannde kadi. Bon, ɓay na e immode men iwri, on peut rien. Si ko immode men kadi iwri, no wonno goɗɗum ngo, mais na immode men iwri. Donc ko wiwɗen kon ko ɗum waate jaɓude. Ah, exactement. Ɗum wiwɗa men ɗum. Ouais. Ɓay ɗon ɓeya tagaɗo mum. Ko a tor. Sa fof en peut-être ensemble. Yo waɗu, yo paala e numéro de concert ji. Ouais. Mais Allah lan ɗon décidi autrement. Ouais, ouais, ouais. A wata fof ko na gonɗingol hoore ɗum noon. Vraiment. Aɗa kadi ko excusegol kadi e communauté Guinée mo fof. D'accord, d'accord. Wona volontaire nayi. Concert go ronki laataade. Goɗɗo go on déplace. Wona volontaire men enen en tant que organisateur, en tant que Guinéen kadi. Ouais. Mais ko ni Allah ran men haaji. Ouais. Donc ko innugol communauté guinéen ɓen fof yo ɓe yaafo. Ko goɗɗo on annula ɗon. Ɓe yaafo kadi déplacement o on. Mais ça reste toujours la même famille. Ouais. Nouvelle génération e Alliance de la Sous-Région. Ko gootum. Ko gootum, ko koto e miñam. Ouais. Ma ɗum ɓiɗɗo e baaba. Ouais. Ya sahaa woni waɗaade e mbodo mum. Donc wata seydude. Vraiment. Hollirgol noon sous-région ko en gootum. Min Amadou Badiane, wonnooɗo waɗde le 24 décembre concert mum o. Mi woni premier Guinéen sooduɗo ticket Grand Théâtre. Merci beaucoup, merci, merci Amadou Badiane. Je suis le premier Guinéen, mi soodi le premier ticket ka concert Grand Théâtre le 31 décembre. Merci beaucoup Amadou Badiane, merci, mi weltike moƴƴa. E kadi kala ko sous-région hattonjini e télé Amadou Badiane e télé structure mum o. Du matin au soir, on est disponible. Badiane, meɗen anndi nde na hannde. Wonaa noon sous-région tun kadi. Ouais. Ko waɗata ɗo événement ɓen fof. Haray c'est la même famille. Ouais. Wallitoɗen kadi wonɓe e waɗde culture ɗo ɗon Sénégal. D'accord. Lancen kadi appel à nos autorités guinéennes ɗo ɗen. Vraiment, yo ɓe tambito waɗooɓe événement ɓen ɗo. D'accord. Sa yi hannde ɗiɗo fof programme uji bonnaama. Ko gouvernement wonde no, c'est vrai. Ouais. Mais on mérite au moins encouragement e autorité Guinée wonɓe Sénégal ɗo ɗen. Attends, Badiane. Wona kuppugol ma. Si a ndaari annulation concert Nit Doff ndin. Ndaari ko ɓe waɗani Nit Doff, collectif mo ɓe waɗani Nit Doff. En 3 heures de temps, ɓe heɓi 3 millions francs CFA. En 3 heures de temps, ɓe heɓi 3 millions francs CFA. Ɓe wi ko 3 jours ɓe waɗantamo collectif. Ouais. Mais hannde enen Guinéen ɓe woɓɓe koye noddu. Walla woɓɓe ya soyndo e goɗɗo, ɓe ngannda concert o laaɓtaako. Ɓe ngannda ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe ngannda ɗum ɗo e ɗum ɗo. A faami, c'est-à-dire jakasa piiji ɗum wallata falla kadi. Woɓɓe kay no jooɗi écouter kadi no DJ. Jenti hecci hanki ko wiiɓe DJ ɓe goo, wota ɓe feƴƴin communiqué on haa gayno réglude problème o. Mais déjà ɓe jooɗi ka téléji ɓe feƴƴini kamɓe communiqué maɓɓe on. C'est-à-dire ko ɗum anndirta jokkere men enɗan nden no fanɗi. Mo kala am oya si tawi koko moosanta oya ka seedi ko moosata kon. Si tawi ɗa ɗon ɓe calanama ko, bon, ko Amadou Badiane waɗi ni, wayi ni, bon, Amadou Badiane, o ardi e nouvelle génération naatri o yaddi sa yi ɗon, ɓen na ke xamul dara bàyyi ko. C'est-à-dire, ɗin projet ji men fof ɗen jogii hannde, mais enen hara ɗen haɓɓiti en waɗa satisfait Guinéen ɓe ɓen, tawa kamɓe ko ɓe faala o ko liɓugol en. Hannde si na ɗum o concert no waɗi ɗo ni, par exemple, wayi Alliance de la Sous-Région o ɗi salle ko juina. Mais Amadou Badiane, o rapporte concert makko on, ko on no Guinéen on duwano waɗude hannde. Walla même les, comment dirais-je, même les animateurs, par exemple, walla les rappeurs ɓe annda hoore maɓɓe, hiɓe woni, ɓe mari fans ɓe, ɓe mari tout, ko honɗum hannde ɓen duwano organisande Amadou Badiane. Wona innugol no Amadou Badiane rapporte ha yeeso, conseil ma piiji goo. Ko collectif, comme no Nit Doff waɗirana noon. Kono hana Amadou Badiane, par exemple, 500 000 francs CFA, ɓe annda so o ñawli o ñawli no yimɓe o woni wadde concert, woni ko après concert, ɓe annda si ko mbuuɗi makko personnel o ƴetti. Mais quand même, no mbiyana ɗo des gestes nobles, wonɗa hoore ma, en tout cas, enen Guinéen ɗo jokki en ɗam, mais c'est impossible. Min, en sa nani woɓɓe Badiane, sa yi woɓɓe goo noddimi téléphone o wowla, ko ɗum ɓay o vidéo ɗam waɗi min ni, suteni ɓe, ɓe jaaraama, ɓe suteni ɓe, ɓe kadi jaaraama. C'est un peu gosi no hulɓini entre men, walla dandu jaka en bonnireede enen o promoteur, haray on est foutu. Ouais, ouais, ouais. Vraiment. Ouais. Hey, haray c'est grave. C'est grave. En tout cas, o woni fof ɓela. Ouais. Haray noon ko lansude message tun, minen ɗon fof, yoɓe concentré jooni, le 31 décembre. Ka Grand Théâtre, inchallah. En lanan kadi faɗɗi janngo, haray Bagada Wonson e groupement Kombo en fii ka aéroport Blaise Diagne. Inchallah. Haray kadi Guinée ɗon fof no lança appel soutien, déplacement e duwaaji, yo affaire on laato e hoore jam. Hay so en kadi vraiment le président Jammalal Bari Bantinel. Parce que o yii mawɓe ko mawɓe, mais ɓe ɓuri enen sukaaɓe ɓen waɗde actif sur le terrain. Ouais. Vraiment, merci aussi au président. Et voilà, voilà. En tout cas, j'ai pas les mots. Merci vraiment. Merci beaucoup, Amadou Badiane. Inchallah, Grand Théâtre, ɓe mari toon date ji ɗi, si Allah jaɓi. Hannde kadi, on va faire maximum pour no jama weltora. Inchallah. Inchallah. Merci, Jama TV. Merci beaucoup, Amadou Badiane, Nouvelle Génération. Kanko jeyno, jogino le 24 décembre. Min noon ko mi wonno chargé de communication makko. Ɗum mi hertira ɗum e nokku. Parce que jama fof ko yiwno. Woɓɓe noon lamɓe nayne kana ngala tawa ka 31 décembre. Pourquoi? Mi tawa ka 31 décembre. Min ko le 31 mi waɗata, na le 24 décembre. Pourquoi mi walla tawa ɗo 24 décembre on? Quand même. Et puis ko nene gooto an ko wedde jiya chaque jour ko nene wondi. O fewnna e haaju fof ke mi waɗa. C'est obligatoire. Mais enen Guinéen ɓen, méfier naafigiyaagal. Min Bella ɗon anndi ko Russie weldata. Min ko naafigiyaagal mi welata lan e tagaaɗo. Min ko welata mi e tagaaɗo, ko welata mi e tagaaɗo. Si a boniraama, moodi e goɗɗo yurmi ka boniraɗa kon, ɓayɗa nder ko jawdi ma boni. Si an kadi sa boniraama, min kadi la même chose mi waɗa ɗum ɗon. Mais wota mi bonire jala, mi bonireɗa mi jala. Marsata, moƴƴa, yaafondiren enen Guinéen ɓe wonen huunde wootere. Surtout ma enen ɓe Fulɓe Fuuta. Wonen huunde wootere, wonen neene gooto, wonen baaba gooto, wonen noone gooto. Hara ennemi alaa entre men. Ndaaren est-ce que naɓata waasi de Guinée. C'est-à-dire la Guinée, ɓe wii si Soosoojo e Maninkaajo e Gersejo e Toomaajo waɗaama à côté, Pullo Fula du waɗaama à côté, no ɓuri ɓen ɗon fof ɗuuɗude. Mais ko enen ɓuri piiji buy kadi ariirude. Mo on noon, yaafoɗon terme o, mais sincèrement parler, haray miɗo yiɗi ɗum ɗon. Et merci beaucoup, Amadou Badiane ha jooni no ka ligne, kanko e DJ Thierno Bari kadi, Amadou kadi no ka ligne. Donc wonɓe ka ligne ɓen fof kadi, wonɓe ka page Facebook no dalde ɓen fof, merci, en salmini ɓe moƴƴa moƴƴa wona seeɗa. Haray en weltanike e jama on fof. Jooni en arta kadi ka binette, arten ka numéro téléphone 78 116 82 38, 78 116 82 38. Haray ndaaren kadi kon ɗum wonɗen e ñañirde golle. Acca, sérieux, mino yiɗi ma. Duma ci dal, nee naa leen duma ci dal. Ko ɓernde an nden no tooñi lan, haa giggol waawi lan. Min kadi non si kon sagon, ɗum ɗo fof heɓataano lan. Miɗo wulla ɓijo ɓiɗo, miɗo ɗaɓɓira feere giɗo e gaño. Woɓɓe no innan mi terto mo, woɓɓe no innan mi wakkilo. Wakkilo, woɓɓe no innan mi wakkilo. Ko honno mi gerdata? Fii giɗo wakkilo. Sur record, Virginie David. Iye, a giɗo, a giɗo, giɗo, giɗo welu, a giɗo. Ɓay miɗo yiɗuma, mi dogatama, ma miɗo yiɗuma. Ɓa miɗo yiɗuma, mi yennatama, ma miɗo yiɗuma. Andinan ko falaɗa, woni hollan faale ma. Alkille yangoɗi, miijito en neeɓiti, miijiti fewndo welduɗen. Sey yaadi ka restaurant, sérieux hiɗa lando faale an. Miɗo moosa mi Wano en haɓay. En ñaamaɗa longinan mi hiɗa lan ɗo seeri a weltike. Inna mi weltike. Sinno mi weltike. Se yalti yaadugol. Miɗo ɓaddo ma. Mi momo ma. Seri yo miɗo mawla ma. Mi hulay wata feƴƴu tum. Wata feƴƴu tum. Mi hulay wata feƴƴu tum. 78 116 82 32. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Jaaraama de. Hello, e jam? Jam tun. Ɗo nodda mi honto ɗo maake honno? Marché Wakam. Marché Wakam ɗo maake honno? Mamadou Nassirou. Mamadou Nassirou depuis marché Wakam. Eyi, miɗo faala ɗum e men vidéo kumpaji. Ɗa ndaare télé on, ka ɗa jooɗi ndaare télé on marché Wakam. Eyi, vidéo kumpaji. Émission o no laaɓa. Merci beaucoup. No a yaali hannde ka mi waɗi ko? Hannde ko moko ba. A jaaraama. Ok, merci Mamadou Nassirou, ok? Eyi. Acca yaay kumpaji si ɗum e seeɗa, sabi kal kaza on ko kumpaji on ɗo yerde, parce que ɗon anndi Salla jaɓi. Eyi, on wasi ko. May DJ ka morceau lanni. Siɗa yiɗi lan, lanndo lan ko faalaɗa, lanndoɗa nde faalaɗa, lanndoɗa ka faalaɗa, ardanan ka yiɗuɗa, ardanan ka faalaɗa, koni lanndo ko faalaɗa, wata suuɗan haalu ko miijiɗa, mi wayrayno ɗa yiɗi lan, ɓey ɓaayi ɗa yiɗi lan, si tawi haa jooni ɗa yiɗi lan, anndinan ko faalaɗa, anndinan ko miijiɗa, koni yollan faalama. Hey, ba miɗo yiɗuma, chéri yo miɗo faalama. Anndinan ko miijiɗa, wata suuɗan haalu ko faalaɗa. Hey, ba miɗo yiɗuma, chéri yo miɗo faalama. Anndinan ko miijiɗa, wata suuɗan haalu ko faalaɗa. 116 82 38. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama. On jaaraama, hila e jam? Jam tan, alaa toon. Ɗon nodda mi hoto ɗon maake honno? Ñawde kene nden, ɗo wala yettoode ko Bari. Bari, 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 min kadi ko Bari, ndeysaan. Ah, on jaaraama, on weltanaama. Haray ko min tori on. Naam. Ɗum wona batte ko arta wona ɗi concert ji. Naam. Ah, koko waylata wona ɗum. Onon jokke golle mon ɗen tout franco. On anndi yimɓe ɓen. Naam. Ɓe anndi ka fof puɗɗa a hewtoyta. Lapoy. On tigi leydi yimɓe accide on tigi ɗon o wowla hara on on jaabaani. Si on wowli a jaabaaki ɓe nayi walla wowli a ronki kono ka jaabaaki. Carrément. Ɓen nayi mo anndi le, mo anndi peut-être kanko na wonde kono o jaabaaki. Lapoy. Ɗum deƴƴere kadi ko jaaboowo. Naam. Na peeji ɗin ko jaabete, nani? Naam, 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 naam. Ɗum ko ɗon, inchallah, ko Allah anndi perdi. Bañaani perdaali, machallah, ko yeeso ɓuri welde. D'accord, d'accord. No gasa wonno so waɗino hara o 24 ɗo hara nafataano mo. Allah no fira o yeeso, ta ko ɗum ɓurta mo nafude. Naam. Inchallah, ko Allah anndi, nani? D'accord, d'accord. Yo Allah moƴƴinan en, yo Allah dandu en heejo hersa e hersineede. Allahumma amiin. Yo Allah ɓantu fii mo ɓuri ni, haa waɗa teleeji tati, haa waɗa tele wontude e Conakry, nani? Allahumma amiin ya rabbal alamin. Min jaaraama, DJ Bala, hannde on ɓorni ko lafa de. Ah, ɓay ɗum yaari jonde, mi alaa wonde, si yimɓe sala mi yowlayde. Ah, oh, hay so mi yowli na problème. Mi jawli e sikki no nantata. Karama ko Mamadou Winda Diabo. Koni hule gooto petti gaynay. Ga, hara noon mboddi mi soppaano ya ka, hara o mboddi mi soppaano ya ka bureau. Hara ma jammitiɓe, hara ma jammitiɓe kadi. E non, ko ɓen no wottaake fii no woni noon. No hannde la, no hannde la goɗɗo wode goɗɗum. No laɓa, no laɓa, no laɓa. Merci beaucoup, Karamoko Mamadou. On jaaraama, no weddani jam moƴƴa. E Hajja Aysatu ɗon e takko mon. Inchallah, on jaaraama, Ali barka, yo Allah ɓeydu fiira e feere. Awa, si Allah jaɓi, en jooni, no jaɓi ka émission, ko ɗon mi rewata. Inchallah. Merci, Karamoko Mamadou, en jooni, si Allah jaɓi. Acca, Karamoko Mamadou Winda Thiabo woni ko noddi ɗo jooni, ara en salmini ɓe moƴƴa moƴƴa, nani ki tawi no jaasi moƴƴa, pellet kay no jaasi, salminen Hajja Aysatu kadi ɓeyngu maɓɓe, salminen Oustaz Doumbouya kan kadi wonɗo waɗde émission ɗo Jama TV. Min noon Karamoko Mamadou noon, kono no mbiɗo taw souvent chaque émission mi wonno on, Karamoko Mamadou ɓe yawno la Guinée, ɓe waɗi presque 11 mois, 12e mois on tawi ɓe hewtiiɗo, parce que le 29 décembre, ɓe yehi la Guinée, ɓe arti kadi, si Allah jaɓi, haray ɓe kam ɓe wonno ɗon kadi, ko honto ɓe woni? Ko ka Wakam, adresse on ko boutique Diallo. Mi arta jooni e numéro téléphone on, acca ƴetta goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Allo, waaw. On jaaraama, no marsude ɗa e jam? Jam tun alaa toon. Ɗa nodda mi hoto ɗa maake honno? Na tun meɗen. Naam. Ko Idrissa Ba wiyetee, ɗo jooɗi Wakam. A jooɗi Wakam, ɗuuɗi télé ma on seeɗa ni, ɗuuɗi télé on seeɗa. Waaw. Ɗay ne honno? Waaw. Acca. Waaw, waaw, waaw. Miɗen jooɗi Wakam. Waaw, mi heɓike ma ɗum ɗon. Ko ɗum faalaɗaa ɗo? Ko son Alkaza on mi faala teganoo lan. Son quoi. Clip Alkaza on, d'accord. Eyi, ɗa anndi golle ɗen no labba. Ɗa anndi concert Alkaza on jooni ko le 31 décembre, ɗum ko Grand Théâtre ka? Waaw, waaw. Merci beaucoup. Haray fop no notta Grand Théâtre le 31 décembre, nani? Ok, inchallah. D'accord. Mi waɗante jooni Alkaza on. Walla hannde no Wakam no ɗa, nan télé on hannde no huɓɓi Wakam. Hannde télé on alaa fijaali. Hari bimbi mo ɗaani seeɗa, mo décodeur ko no ɗaani. Kono hannde fewndo Sophie, acca, Wakamoise 621. Oh, Amraniya. Merci beaucoup. Haray ɗan hari karamoko Mamadou Wunde, numéro on. Kala faalaɗo arde ka karamoko Mamadou Wunde Jaabo, e haaju mum on gasa, yon tigi ar haa butiki Diallo, walla no daw numéro maɓɓe ɗo, 77 77 828 16 86, 77 828 16 86, 86, voilà, ko 828 16 86. Si a noddi e numéro ɗon, kala ko wona so 4 heures du matin, ɓe nottoma, ɓe, si tawi kadi ko a duwaɗo arde, ɓe faja haajuji ma ɗin, ara kadi, kamɓe noon ɓe wiya ko kala aroowo ɗon tawi haaju makko, falteɗo arde tawi haaju makko gasata, ta laddu mo. Donc, ɓe haaju mo e ɗumen fof, en tant que karamoko Mamadou. On ƴette numéro maɓɓe on, 77 828 16, waɗon 86. Ko ɗum woni numéro téléphone karamoko Mamadou, adresse maɓɓe ko Wakam Boutique Diallo. Acca, si feƴƴi ɗon en, Alkaza no dade 600, o waɗen 78 116 82 38. Salminen Aliou Bari, vraiment hanki Aliou Bari waɗi travail jalo. Ƴetten kadi goɗɗo ka ligne. Allo? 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 On jaaraama, hiɗon e jam? Jam tinno, alaa seeɗa. Ɗa noddani on, ɗa maake honno? Maake Fatumata Binta, mi nodda Wakam. Fatumata Binta depuis Wakam. Ɗa e jam? Eyi, jam tan. O, Fatumata Binta, kiikiiɗe, ko ɗum addanɗa en ɗo? Eyi, jam e salaam, wonde mele, sina mbeɗa waɗde pour 31 décembre. Merci beaucoup. Merci Fatumata Binta, aray en watti e concert on Grand Théâtre le 31 décembre, nani? Yo Allah jaɓ. Ya on, on anndi so on faala heɓde place Grand Théâtre, on yaha e law. Na? So on heɓay place Grand Théâtre ko law yaha toon. Yo Allah jaɓ. Minen mi haɗa ko mi yimo. On anndi kono woni fansi, kono woni fansi Alkaza on, on mi faami ɗum. Aha. Ok, Fatmata. Ok, mi faala ya. Damba da, Raga Damba. Yo, mi weltama. Raga, biski, Raga Bamba. Raga Bamba? Waaw. Yo, mi weltata Raga Bollal, parce que Bamba on feƴƴi. Awa, ok. Anndi Raga Bollal no toon, Raga Bamba no toon. Jooni noon mi weltata Raga Bollal, nani? Awa, noon. Merci, Fatmata. Allah jaɓ. Ok, merci beaucoup. Ko ɗon salminta Mariama Ceke depuis Wakam. On noon ko sonnaajo an on noon. Hara o salminaama, mi yeɗike on kala faalaɗo ñaamde ceke, paɗde janngo hannde o yeetande ko lundi ko repos makko. Ñaamoowo ceke o paɗde janngo e mardi, yo yaw ka croisement Wakam. So a yehi ɗon a ƴakka gerto, ƴakka brochette, ñaama liƴƴi, e ñaama ceke, e loko e tout ça, haray no woodi. Donc, so Allah jaɓi, jeudi prochain, e nodday no gasa Amadou Badiane hannde, comme il n'est pas en laisse, e wata mo nodde kay, mais jeudi prochain, e nder no adda justifié pour jamma ɓe annda, e pourquoi kono concert on feƴƴiri. Parce que hannde ka laaɓa e poy, walla peut-être hannde ka laaɓa e poy, on va essayer de voir, parce que hannde ko président Malal e Aliou Bari, Amadou Badiane, e voilà, a waɗen émission ji ɗi, parce que hannde jama on, pourquoi e ɗum ɗon fof laatini. 78 116 82 38. Hannde ko émission men Hootere Fouta 100% ambiance. Si tawi goɗɗo alaa ka ligne, mahin ka Zion, si aren ka Kumpaji. Voilà. Eyi, ko kanko wiyetee Alka Zion, paykun kun, ino ɗon anndi fewndo, sinnama premier fans artiste guinéen wonɓe Sénégal ɓen fof, ko Alka Zion min ƴetta. Ɗum ɗon na fii yo goɗɗo mo no ha, wallahi azim. Kala wiyaaɗo fewndo yimoowo wonɗo Dakar ɗo, si tawi ko fii fans on, peut-être Allah no nootani paykun kun ɓay na hen fewndo. Ɗon anndi noon ko won ɗon, haray ko kamɓe DJ Yaya woni ko jogii mo, Teli wano DG o, kamɓe fof woni ko jogii Alka Zion, ko label maɓɓe on no inne, comment dirais-je, mi yeggitiide hay no innete, comment dirais-je, ko honno de, ko honno, ok, d'accord, on passe. Voilà, 78 116 82 38, assalamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama, ɗo e jam? On jaaraama. Yo, ɓe nodda mi on to ɗon. Maake on. Allo? Allo, ko Mermoz. Hiɗa nodda Mermoz, kono ka wonɗa ɗo waɗi bruit seeɗa de, grand. Allo? Mermoz. Ha, mi anndi ɗa Mermoz, a ɗuuɗi e télé ma o seeɗa, grand. Voilà, voilà, ko maake, kono maakiriɗa? Ibrahima Diallo. Diallo Ibrahima. Naam. Ɗay jam no marché de Mermoz toon? Ça va, jam tan. Kono télé o no laaɓi Mermoz ka? Ah, min ndaara mo ɗo. Merci beaucoup. Ko Jama TV ko on non jeyi. Ko amma, ko télé minen kam on ka? Ah, non, ko Gaawal. Gaawal Binani, ɓe salminaama. Ok. D'accord, ko mi faala kikiɗe ɗo ka ñalawma ɗo kadi? No faala ɗum son Sayfon. Son Sayfon Boy. Ay. D'accord. Ok. Merci beaucoup, Ibrahima Diallo. Voilà, merci beaucoup, ara Ibrahima Diallo, ɗon anndi kono ɗon Alka Zion, na feewi heddiɓe seytin dey, ko golle ɗen yoɓata. Sincèrement parler, wallahi payen kun, imo mari talent moƴƴo. Si tawi tun label makko o waawi mo jogitaade moƴƴa, o howlinaaki e golle ɗen, o yahay few. Vraiment, parce que Dakar ɗo, si tawi ko ya heɓu goɗɗo résultat e artiste hiɓɓen, en tout cas, a tawnay mo kanko Alka Zion. Parce que payen kun no wakkili golle mum de moƴƴa moƴƴa, na sala yawre heddiiɓe gonga Alpha Dara. Yiɗugol ka mum, na añugol ka goɗɗo dey. Voilà. Donc, ko ɗum waɗi gonga oya kan, honno Miki Praya. Merci beaucoup. Haray noon, hiɗon anndi Bassirou Bari, kanko, ko kanko yimayno, kanko jombuno e galle ga. Donc, Bassirou Bari ko vrai artiste, guitariste kadi, mais malheureusement, o feƴƴini e hekkiti hanki. Haray yo Allah hinno mo yaafo, kanko Bassirou Bari Telimile. Donc, haray so feƴƴi ɗon, arten kadi e dane, auditeur de ka ligne. Assalamu aleykum. Allo? Ok, merci beaucoup. Sa bippilan ɗo waja. Salminen Sira Bari depuis Wakam, Alhaji Beni kadi. Salminaama vraiment, vraiment, hanki haaju maɓɓe ari. Bela jooni no nawni carrément kaw, ɓay na mi fenu. Ko ɗum haɗi mi waawa déplacé yaade. Kono alhamdulillah, so feƴƴi e jam. Merci beaucoup. En weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. En weltani ɓe kadi Alhaji Beni encore une fois, en weltanike moƴƴa moƴƴa vraiment, parce que ko noon woni fii tagaaɗo. Acca, mi ƴetta goɗɗo kadi ka ligne 78 116 82 38. Allo? Allo, wa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Merci beaucoup. Mi sikko ɗo mi salmita Ibou Rebeuss, kanka mo ndaarde émission on fewndo depuis Rebeuss. Salminen kadi wano Basim Bari, kan kadi mo inne Fatoumata Basim Bari, mo ndaarde émission on depuis e Médina. Salminen wano Adama depuis Grand Dakar, kanka mo ndaarde émission on. Salminen Housay depuis Pikine, mo ndaarde émission on, ɓe fof ɓe salminaama. Salminen ɓe gooto gooto. Mi salmina kadi wano sereeji ɗin fof wona o ma o. Annditinen sereeji ɗin, salminen sere Joe Diallo on fof. Salminen Joe Diallo, Kadiatou Pita, salminen Binta Diawne, e siraaɓe an, waɗi salminen Nene Fune, fof acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Idrissa Ba. No e jam? Yantu ko son, wa, Ceerno Dansa. Ka hombo? Ok, ok, salminen kadi wano Mariama Mboyri, maire Tourou, Joe Diallo. Haray salminen kadi sere Fori rewɓe Medina, salminen sere Sar Rival, salminen kadi sere Haldi Fotti fof. Parce que ɗon anndi sere Sinnama Haldi Fotti, ko ɗum woni Fori rewɓe Medina, Fori rewɓe Grand Dakar, Madina Hulali, salminen kadi staff Hajja Halimatu Dalle on, ɗon anndi ko Hajja Halimatu Dalle woni maire on le 31 décembre Grand Théâtre, ɗon anndi Saliou Sow woni parrain on, e monsieur Wuri Calere ka parrain, monsieur Simbelo ka parrain, e parrain ɓe woɓɓe woɓɓe goo kadi, ɗon anndi nde ñande kadi welay haa wela, ɗum konto tan ko Grand Théâtre de Dakar, entrée on ko 10 000 francs, e avant concert on ko 5 000 francs CFA. Ɗum noon, ɗon anndi billet ji wonooɗi 4 000 francs ɗin, jooni billet 5 000, 5 000 alaa, billet ko prévente ji ɗin woni 5 000 francs CFA, ɗum ɗo billet ji ɗin tigi tigi ñande concert. concert on ko 10 000 francs. Donc jama wiyaynoɓe no waɗi concert Grand Théâtre ɓen, Allah ƴetti concert on naɓani on Grand Théâtre. Parce que na anniya amen dey, ɗo ko boni kon waɗi. Sina ɗum menen ko stade men wonayno. Kono ɓa Allah waɗi noon onon anniya mon on e hunduko e karaw mon moƴƴugo, waɗa ko du'a e barki, hara men lotti fof Grand Théâtre. Jama on kadi yaha law, concert on a fade 19 heures o fuɗɗoto. Jama on, enen kadi jikkino ɓe yahugo concert law, arte law. Na noon fuu ɓe arta law, ɓe gayni concert o contrat o 4 heures 30 waɗa. Kono noon arte law. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. On jaarama, ɗon e jam? Mallama, ɗon e jam. Alhamdulillahi, ɗon noddanmi on to ɗon maake on no? Madame Wakam. Wakam, d'accord. Ɗon maake jam ɗon ɗon. Alhamdulillah, ɗon maake on no e Wakam? Ah, miɗo maake Ahmad Tidiane. Ahmad Tidiane Bari Diallo Sow. Diallo wa Kundara. D'accord, mi salmini ɓe Kundara Badial ɓen fof. Jarama, malla mon. Alhamdulillah, onon le toon? Ok, miɗen jooɗi ɗo waɗi saka mon. Merci beaucoup, merci, merci. O weltanama, o weltorama. D'accord, d'accord. Ok, tawi ko ngarɗo wara no moƴƴi. Il y a pas de, non, non, il y a pas de problème, nani? Ok, ko ara weltanama. Merci beaucoup. No ala problème. Minen kadi mi ngara ñoonen mon ɗin no yiɗi. Non, o, min de min mi goɗɗo ñaani mi ɗum jonni mi. Min, ɗum ɗo mi ñaana mi jonna. Ayi. Non, non, félicité mo, félicité mo. Vraiment, ko sabu ɗum onon ndaari ɗay ka. Ah, mi ɓortaade. Voilà, voilà. Wiyamo promotion mon ɗo marsi. Non, ɗo marsi. Mi noddina numéro téléphone, mi wolane on mbo ñoyi. Voilà, ala problème, Traoré. Merci, mi wolane numéro téléphone an, on ti nodda mi faala ɗo. Ala problème, ala problème. Merci. Ala, c'est joli, hein. Merci. Merci. Merci beaucoup. Ok. Ok, merci beaucoup. 78 116 82 38 ko mi salminta. Hawa mo an, jiwŋan kun, Bentali, ɗa anndi mo ƴettima weldere o ala ko waɗanali ma. Merci Hawa Bentali, mi salmina, mi salmina nene ma, kanko Mariama Korka Diallo. En salmini ɓe Kundara ɓe fop salminama. Mi salmina Grand Alpha kayen kadi, Mali, Brios, Grand Alpha traiteur gâteau, o kan kadi mo salmina moƴƴa depuis Colobane e ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen fop no salmina ko feewi. Salminen Aliou Bari e ɓeyngu mum, salminen président Mala Bari Bantiŋel e Safiyatou Mala Bari Bantiŋel, parce que vraiment, président Mala kono Badiane woɗiri noon. He, wallahi, mi yahay ha min tigi mi démissionna. Ɓen na he petit may. No Allahu akbar. Ɓe wi o goɗɗo, réserve tun hoore ma, toujours, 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 jogiɗa hoore ma toujours. Salminen Bilika communication, kan kadi mo wakkili fewndo moƴƴa moƴƴa. Kono no Amadou Badiane wiri noon tun, le 31 décembre, si Allah no jaɓi, aray ɗen to e Grand Théâtre, onen e concert fii fop e Alliance de la Sous-Région ne. Toujours haray ko artiste ɓe aray ɓen kadi mainteni, maintenant aray. Si Allah jaɓi ko Binetti Mali, ka Poɗaru, ka Raga Bamban, Big Sul, Aribo, kanko Bagada Wonson. Ko kamɓe woni de Paris, si Allah jaɓi, jeudi le 21, min en jaɓɓoto ɓe ka aéroport e 17 heures, inchallah, ara ɓe jippike ɗo. Si feƴƴi ɗon, aren Grand Théâtre ɗe mari conférence de presse jano ka salle men Grand Théâtre pour anndugol jama on tun, hara en wawi hendade salle on Grand Théâtre de Dakar. Merci beaucoup. Kikiɗe noon ka émission Laaɓa e Poy, président Malal, wonde Aliou Bari ɓe hewte ka émission men ɗo, ɓe laɓɓinana en poy, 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 pourquoi ɓe yiltodiri e nder deux semaines waɗugol concert Grand Théâtre, te ɗen anndi Grand Théâtre frais mum on no ɗuuɗi, te ɗen anndi pellet Grand Théâtre ɓe fijirta wiigol ko 100 000 walla ko 200 000, kamɓe ko fuɗɗori ko million fuɗɗori, haa naɓi dow, haa naɓi dow. Donc, mais alhamdulillahi rabbil alamin, jama on, Allah e jama on, Allah e jama on, e giggol ngol kadi waɗi haa hende ɗen salle on hannde, tawɗen yen signe contrat pour le 31 décembre, jama o ya fija le 31 décembre, kono wori noon, min toriki on, aron law, aron law, joɗɗon law. No woodi place ji mo 20 000 francs, ɗin ɗon place ji ɗin, ɗin ɗon déjà c'est réservé. Ɓay nde noddimi, vidéo ji ɗi waɗama, ɓe waɗi on place ɗon. Kala faalaɗo noon billet mo 10 000 francs, yo noddan ka 70, 76, 76, 76 o watta 481, 76 481 96 82, 481 96 82, voilà, 76 ko Tigo. Ara ka Orange, voilà, 77 siɗa faala, voilà, 595 10 37, 595 10 37. Sa noddinani ɗon kadi, a heɓay billet ji ɗin kañum kadi, hara no jooɗi, walla nodda Aliou Bari ka 78 457, waɗa 83 72, 457 83 72. 78 on watta. Donc, walla ara ka président Mala Bari Bantingel, walla 77 649 90 96, 77 649 90 96. Sa ari ɗon a heɓay billet ji 10 000 francs ɗin, hara 20 000 francs ji ɗin est la même chose. Donc, haray teddungal e moɗon, concert men on ko Grand Théâtre le 31 décembre, haray ko dogo nden waɗde. Merci beaucoup, e jama fof nodditande ñande kadi, e dijeeɓe ɓen, isilisi ɓen, kala waɗayɗo dal piiwe ko faalan, e jooni noon, rappeur ɓe, e artiste ɓe Guinée ɓe wonno, wonɓe ɗo, ɓe invitanooɓe ɓen, yo ɓe jogito moƴƴa. Le 31 décembre, hara ɓe aray law, ɓe joua kadi, parce que ɗum kadi ko image maɓɓe ɓurɗo e labbeede on. Jougo Grand Théâtre, vraiment ko image artiste ɓe Guinée ɓen. Surtout ma, ko ɗum ɓe Bagada wi, he, minen ko min faalno min heɓi. En tout cas, Grand Théâtre, kala faalaɗo jouer ɗon, c'est ko salle mo annduɗaa hoore ma, o yi'ay décoration on, e yi'on kadi no ɓe ardata ka nder spectacle non ɓe. Ah, en tout cas, man, ɗon anndi ɓe ko Alpha Dara. Acca, may ko mbone ar ɗon, Kumpa Jino Torano, Kumpa Jino Torano, Kumpa Jino Torano. Donc, arten e Kumpa Ji, are may. Yeah, Kumpa Ji from Wakam. Alright, Nene Jomba, Baba Jomba, oɗon jeyi. Alright. Oh. Hey, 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 Mariama, Aissatou, hannde kay o yehi ko worɓe ɓe ngarti ɗo, wo jamma, miɗo humpa ñande mariage makko. He, onon, accee bonnugol innde goɗɗo. Onon ñande wo ñande ka jooɗiɗon wo ko innde goɗɗo on e bonnude. E, o ko non anndanton mo. Accee bonnugol innde jam. Ko hannde hannde weli fillaade, debbo ko renti yo ɓeydude. Ndaaru Canada koyɗe ma ɗen, ko jemma jemmino weteyde. Ñalaande ma nden hewteyde, mbalmba muso doni doni. Aduna ko doy doy, rento ay ɓen banni jalali. Bungu leyɗe ɗa ka tande modi ma, barke o juma, yeeso o jama, townu jungo ma, a hersa goto. Bappa yaaye ma ɗulle koto. Gorol dewol weltori, bonnuɓe innde ma nde wetori. Hannde ko barke suudu men tori. Allah, ɓiɓɓe barkuɓe, juɗɗe balɗe ɗen, yaaja arsike, yaadu makko ngun hajja naata. Yaadu makko ngun hajja naata. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Yimɓe hannde ɓen mi huli, haala maɓɓe kan ɗuuɗi. Ɓe yalta ɓe bonna mo innde, ɓe inna o jooɗotaako e dewgal. Ɓe yara mo ƴiiƴam ɓe anndaa mo, ɓe bonna mo innde ɓe anndaa mo. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara hiɗa jogii jawdi ndi bona. Woɓɓe hiɗa jomba ɓe, hara alaa jawdi ndi heɓo. Pellutu ka tiinde ma, mayde muyɗe Allah woopataa ma. Nene Jaara, biro, yalte sanno jalon. Ko heɓuɗon kon lotuɗo bambuɗo dankiɗo ma goɗɗo inni no yiɗi. Hey, ko wudere futu e haɓɓere goro e horde e gatal gorol e deyol. Foppu no jooɗi no haɓɓi futu. Ɓe tore ɓe okke ɓe toro Allah e dewgal moƴƴu. Hatta men fijana futu men amana gorol e deyol. Hatta men fijay ha. Ko ma men fija, eh? Jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Nene jarabiɗo, yalde sanno jalon, nedi mon ɗi ngari ka humpalo ɗo hefo. Yeah, Kumpa Ji from Wakam. Alright, Nene Jomba, Baba Jomba, oɗon jeyi. Alright. Oh. Jara Biro, ɗum signé Kumpaji featuring Hassanatu Firiya. Donc kanko waɗani ɓe keeron. Haray en salmini Kumpaji moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa e groupe maɓɓe on. Si Allah jaɓi en arta e maɓɓe pour le grand théâtre, inchallah. Parce que ɗon anndi ko saati kono laati. Donc haray tigi tigi on, ko no PDG on wi noon, émission men on no heddi déjà 10 minutes. Émission men on, parce que ko 15 heures 10 minutes fuɗɗiɗen, no heddi 10 minutes. Donc 16 heures 10 doit gasude. Donc ay tigi tigi on, en salmini jama fof, e wetande kala wonɓe participe de nodda, e encourage en kadi, e ɗum on. Donc Amadou Badiane, o noddanno téléphone nanen, o wi kanko woni premier personne soɗɗo billet Grand Théâtre mo 10 000 francs. Eɗon anndi noon Amadou Badiane, mais goɗɗo o yoɓata billet kala concert mo waɗata. Mais pour soutenugol concert on, parce que o wi problème ji ɗin, o wi frais ji ɗin, kanko o woni premier soutenir ɗo e concert on, o jonnan 10 000 francs mo jooɗi ɗo. Mi faalno o yalta ka plateau, o jonna mi devant tout le monde, mais o inni non, c'est pas grave. Hay ɗum ɗo ko mi waɗi ɗum ɗo, ko faalaka mi waɗa, mais min mi waɗino 10 000 francs CFA on, teddungal de mon Amadou Badiane, premier ticket soodugol pour Grand Théâtre le 31 décembre. Hiɗon anndi noon kanko ko menen wondi, hay so mari structure makko feere, ko menen wondi, mo anndi min jaɓata yoɓingol mo billet, parce que man ko menen, nous, c'est nous dans nous. Amadou Badiane ƴetta oto makko on jonna men, mi yamere mo ko mi faala, hay o paani, hay oto on paani, min hay min ndaarata mo, hatta kadi so watti min ƴetta ngal min dogina. Donc no woodi ko woni hakkunde amen, mi wolta fof ka télévision. Merci beaucoup, mi torike ma e Allah, Allah taw kon ɗum ɗo waɗno hara ko ɗum ɗo ɓurno ko concert waɗayno kon. Parce que concert no waɗayno, goɗɗo yana, stade yana fof maaya. Donc en anndaano ko honto sottayno. Parce que hari ampleur concert makko on, machallah. Mais nano gasa, gonga Karamoko Mamadou ko yeeso fawi, perdi waɗaali. Wota hulu petit, a perdata few, ko Allah jogii perdi. Donc an noon o fenodaali ma e perdi. Mais c'est comme ça. Ñande noon fof mi sikki gasi, ko nden ñande woni o yaa fuɗɗo. Ñande fof fuɗɗi kadi a fuɗɗoto woni tawta an a gaynino. C'est comme ça la vie. Merci beaucoup, haray min salminima, mi weltanike moƴƴa. Salminen kadi ɓeyngu ma Hajja Maymuna, kan kadi o salmina moƴƴa moƴƴa. E Mamadou ɓiɗɗo ma on, voilà. Haray tigi tigi on, kombo kadi kelepude torano nane. Clip torano nane waɗen dernier clip tora ɗon wawi waynodirde. Hooten kadi haa e kikiiɗe 22 heures, hiɗen ɗo hiire tenken kadi ka émission men Laaɓa e Poyi. Parce que ɗon anndi ko tigi tigi on. Kikiiɗe kadi o complot on laɓa ko mi adata so Allah jaɓi. Jooni kono ɓay on inni on ndaara lan sabu complot ko min miɗo mari complot ko woni watta ko wona makko ba on hari mi saloto. Kono hannde ko vraiment ko ɓe nga wattinmi de, o wi, ari mi fof kadi mi ngaɗi haa mi ngaɗi, mi waɗi costume, mi faala haɓɓude cravate, ne ari, mi ari, o wi mi watta ɗum ɗo. Min d'accord, problème alaa, mi wattike, y a pas de problème. Ande Kumba laamu commandant. Ka bureau fof, Kumba laamu to commandant. Merci beaucoup, en salmini jama fof, salminen président Saliou Sow, salminen Fammata. Hannde min yawno Denna Bo nokku goo, ka innde boobo tawi mo senda toon ceepu. Ɓe rewɓe Alliance, merci beaucoup. Aïssa Dalen, o salminaama moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Salminen kadi Mariama Gulumbu, ɓeyna Gulumbu, kono min tawno ko Mariama tun min ta. Salminen kadi Aïssa, salminen kadi encore Binta, depuis to e marché Tillel, marché Tillel. Voilà, kan kadi mo yeeya toon taabal, en salmini o moƴƴa, moƴƴa. Salminen kadi hombo de, kadi hombo kadi salminten ɗo, parce que jamaanu heɗi fewndo ndaarde télévision on, Wakkam fof salminaama. Salminen kadi wano Grand Matar, kan kadi o salminaama, Gabri Aliou Sarkozy, salminen Saliou, salminen encore une fois, jama on fof, wona o ma o. Haray e waɗa clip, arten, wayntoɗen, kay émission men, hootiren Fuuta. Oh, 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 oh. Raga Bollal, Raga, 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 Raga Bollal, Raga, Raga, merci Lama. Depuis Médina, kan kadi o salminaama moƴƴa, moƴƴa, e Mariama 1 et 2 kadi fof salminaama, Rugi e Marliyatou kadi fof salminaama, fille de l'Alliance de la sous-région. Janngo, à partir de 17 heures, réunion Alliance de la sous-région, assemblée générale maɓɓe on, ko janngo, so Allah jaɓi, ka président Jammala Bari Bantoŋe, kala on siège Alliance de la sous-région on. Merci beaucoup. Hara fof salminaama kadi weltanaama. En anndini jama on tun, en waynondire kadi haa kikiiɗe 22 heures, so Allah jaɓi. Ka émission men Laaɓa e Poyi, haray fof kadi yo écoute, ndaara kadi moƴƴa moƴƴa, naata ka réseaux sociaux ndaara, si na faala joɗɗa ka télé ma ndaara, si na faala télécharge application Jama TV on ndaara. Donc haray fof kadi a yiyay kadi, walla yaa ka page abonnoɗa, ndaara kadi kala ko feƴƴata ka télévision men Jama TV, d'accord. Haray ko ɗo woni wayndirde e jaman fof, fof, fof mi anna ɓe en kiikiiɗe kadi. Donc haray vraiment en weltani kala noddunooɗo kadi. En weltani kala min on kono mo ɗon kala wonɗo sitonide fewndo concert on. Salminen kadi e fédéral men on ɗo e Dakar. Salminen moƴƴa moƴƴa. Monsieur Wuri Calere kadi salminaama moƴƴa moƴƴa moƴƴa. Souleymane Bari commissaire kadi salminaama. Salminen Souleymane e vice président SD Vision on. Kadi o salminaama. Salminen kadi wano G Parcelle, présidente SD Vision kadi no salmina moƴƴa. Monsieur Saliou Konté, le président SD Vision, salminaama. Kouyaté depuis Fass, kanko kadi o salminaama. Balde, wonno ɗo Paare Ndiang on ka anniversaire lan, kanko kadi o salminaama. Salminen kadi wano Bafodé, kanko kadi ɓe salminaama moƴƴa moƴƴa. Grand Abdou Bambara depuis Colobane kadi salminaama. E salminen kadi on Abdourahim, tailleur de wonɗo Colobane, kanko kadi o salminaama. Lama kadi, tailleur de watto téléji depuis Colobane, kanko kadi o salminaama. Grand Alpha encore une fois, salminaama. Salminen kadi kala wewɓe conci ɓe fof. Donc, oɗon anndi min on ɗum ɗo, mono faala annde konto ño'a. Attends, je vais vous montrer là. Mi alaa wolde nde ñawɗo, si miɗo wola nde ñawɗo, yo mi passé ɗo mi soodu. Voilà. On jooɗde, on ɗo kalan dey, fenata ɗum ɗo. Min ɗo, mi alaa ɗo on naafigagal few. Kono déjà, mi alaa ca waɗa ɗon publicité, nan firti. Voilà. Min ko Petit Ba, ko Petit Bari mbaɗanta publicité, DT. Kanko waɗani mi cadeau ka anniversaire la moƴƴa. Voilà. On ɗon noon mi salla jaɓi, mi wowla innde makko haa Bamba yara kafe. Ɗum ɗo noon no labba ko mi soodi ko, teddungal mo. Mi alaa wolde nde ñawɗo he, was, mbatta. Si mi waɗa ɗum mi he, voilà, min naa mi yetta soojo, min ko Bari mi yetta. Merci beaucoup, salminen Ceerno Boubacar Mata Kaw Kubiya, kamɓe kadi ɓe nayi, bela an mi ndaara émission ji ma, ɗi nga salminta lan. Yaafe, ko hannde ko noon babiraaɓe men, dernier auditeur, dernier auditeur. Ɗo en gayno. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Dala. Na? Mi ko maɗa. Ya Allah moƴƴi. Na? Mi golle maɗa, yo Allah moƴƴi. Allahumma amina. Kaw Yantu. Kaw Yantu, on jaaraama ɗo e jam? On jaaraama de, no alaa toon? Alhamdulillah. Eyi, mimo ɓorni. Mo ɓorni. Awa, awa, awa. Yo Allah moƴƴin golle ɗe. Amin, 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 amin. Jama fof no weltanima. On jaaraama, on jaaraama. Miɗo weltani on, on kadi. E to daara en fottaali. Awa, awa. D'accord. Merci beaucoup, aray, merci. Merci aussi PDG Guiɗo Jama Production. Hade noon ko tardini émission, mi taw mo ɗaani. Je vous dis ça, vous tous. Taw mo ɗaani. Voilà. Tous tardala émission, tana mo ɗaani. Mais prochaine fois, billahi wallahi tallahi, on annda PDG golle mo wona waɗi kamoy. Voilà. Ɗo ko heure golle ni, heure golle, pas de dormi. Voilà. Gonga Farba Seck. Farba Seck, voilà. Farba Seck déjà yontrande kamɓe woni invité on ɗo. À partir de 14h30, si Allah jaɓi. Ɓe ara ɗo ɓe wowla fii marrainage e Hajja Halima toon. Farba Seck, kamɓe kadi iɗon anndi ɓe ɗo fewndo. E ko yimɓe anndanɗaa hoore ma, en tout cas, il est bien. Donc, jooni noon, haray tigi tigi on, musidɓe yiɗɓe, haray en toraama yallagol faatude Bassirou Bari. Voilà, Bassirou Bari, Sekouba Kouyaté, Sekouba Fatako, pardon, Fatou Linsan, c'est-à-dire Saydou Sow, ah, ɓe buy ɓe feƴƴini. Wonɓe vraiment ténor la musique pastorale. Yo Allah hirno ɓe, yaafo ɓe fof, yaafoda ɓe, yaafa ɓe. Enen kadi yaafo ƴetten. Hara mi salmini jama on, mi weltanike on, mi anndi noon hiɗen ka ɓerɗe. Merci Karamoko Mamadou Winda Diabo, merci encore une fois. Mi wolani on kala faalaɗo adda Karamoko Mamadou Winda Diabo, yo ƴettu numéro maɓɓe on, 78, 77, waɗa 828 16 86, 77 828 16 86. Hala kala faalaɗo kadi annde renseignement concert on, ƴette 77 595 10 37, 595 10 37, walla 76 481 96 82. Merci beaucoup, en kiikiiɗe à partir de 22 heures. Ciao, bye.